Nicolas Maduro e debbo muɗum caggama e yangu ngu dowlaji dentude Amérique waɗi e dow leydi Venezuela. Garten seeɗa to banggal werto leydi. Dewlaji dentude Amérique wiyete United States walla États-Unis d'Amérique kamɓe ɓe kerodiri koye Mexique ɓe dutti Mexique herodiri e Venezuela firti kamɓe kerodiri maayo wiyeteno ko canal de Panama ina lombi hakkude maɓɓe. Donald Trump hoore leydi dowlaji dentuɗi wondi waati e o jamanu Venezuela dariri ko jeeygu drogue e gardugol hooreji leydi maɓɓe e wadde acte de terrorisme hono wadde maale pelle bonde ina yana e yimɓe ina taƴa ina wara ina jabta. ɗum ɗon saabi ha gandanɗa hoore maɗa hoorejo leydi Amérique yamiri kono muɗum yo yan e Venezuela jaɓa hoorejo leydi ndi. ɗum ɗon woodi noon tigi ɗum wayi nde o jagga kanko e debbo makko yangu ngu ɓuuɓani ken tolno e temedere ɓe mbi ujunere neɗɗo maayi hen e kabgol foɗodiral ngal beele hoorejo leydi ndi hoto jagge. ina laaɓi hélicoptére hono laanandi wowo goota gandanɗa ko dowlaji dentude Amérique jeeyi ɗum nde songi galle laamorgo leydi ndi Venezuela fellitama wonɓe toon ɓe liɓi hen goto laana e laaɗe ɗe nde ɓe jippi ɓe mbaɗi garme gara fellodiral ngal waɗi ɗo ɓe pooli ken tolno e temedere neɗɗo maayi to nder galle to ko jiida e falinoɓe arɓe notitade haare maayi hen. hoorejo leydi Amérique nawi hoorejo leydi Venezuela beele koye sarɗiji dowla ha aadiyankoji fakkeji foddeji aade waɗi ɗum walla ko dengol hakkeji leyɗele e ndimago munen o fawi ɗum ala hay nokko fawani ɗum so wona o wi ɓeɗon o tuuminoɓe ko adan Venezuela aroɓe Amérique hewɓe koɗo ɗon ndewata ko Venezuela e laaɗe jetto Amérique te o natti yidde ngol ɗon leñol biyetengol portoricain walla américano suuji ɗiɗon o yiɗaɓe e nder leydi makko ndenne de ɓen jogui gollorɗe ɓurɗe hewde e nder leydi ndi e fannuji kala cengɗi leydi ndi ina hen jeeya jarani acce. Donald Trump e hoore muɗum kañum ko tuuba kono ko arani e nder leydi Amérique ɓooyani haydara bam makko ummi koto banggueji leyɗele tuuba hoɓe to nden noon on so jooɗima wiya hankkadi hay goto goɗɗo hoto naate nder Amérique holno ɗum siforto holno ɗum wayata bandiraɓe. nden noon hande ɗo jaraten ɗo dowlaji dentuɗe Amérique heeɓi Nicolas Maduro e debbo muɗum nani soko ɗum ene jogori ñawde ɗum saabu ko bat boniyanke mawɗo e wiideɓe holko Nations Unies haali holko CPI haali hay goote maɓɓe haalani e hunde kam fof ɓe ndeggi ala ko haali leyɗele tubakoɓe koyno France mbi ina jaaɗi ko waɗa ko beele bawɗo fof foti ko yande goɗɗon ko ɗum leydi ndi hankkadi ni aduna ko ɗon foti windorade walla ala. bandiraɓe ɗum ko Donald Trump fewji ko beele ina moƴƴi saabu o wino Canada kanko jeeyi o wi canal de Panama ma itte watte canal d'Amérique pananaɓe mbi hamin paadi on ko jiida hen o yamiri ko ɓo heccanki jeeɗiɗi lewru siilo hitande ujunnaje 2026 yo Benjamin Netanyahu gardiɗo leydi Israël ene wawi fellude fedde Hezbollah nde haɓata nde wonde e nder leydi Liban yo felluɓe ha nder Liban beele ɗum ko gonga e nder hitande ujunnaje 2024 ha hitande ujunnaje 2025 yawtuno ndu leyɗele jeetati ha leyɗele 12 Amérique nana yane mabɓe e leydi munen ene fellaɓe leyɗele arabeɓe kewɗe ina limte hen Palestine Syrie Iran Yaman ɗe ina limte hen leyɗele ɓaleɓe o yani e Nigéria ko ɓooyani ko o felli o gasnani boom ɗum ko haala gotka nani yeeso ena fayi arde ele ko ni tan leydi ndi e aduna o foti woppirede golle ɗe ina jaaha eyi walla ala beele so tawi bawɗo hewɗo doole foof yarata e leydi gondi ndi sappono ɗum fiya ɗum taw kaɗa o woodani so wona Amérique walla Russie yewtere nan hakkude men bandiraɓe.